Koko asi. Kono ça va? Masule. Eyi jam. Ala hiɗa ɗum. Fiyon ɗum ni. No. Addi mo annduɗaa o kaalis sina. A faami? Kono waɗi mo? Ko aden jo mo alaa hoore, mo alaa haqqil. A faami? Bimbi e kikiɗe ma ƴawde ɗandi VIP jamen so yalti ka boîte. Ko ɗum Alvin waɗi? A faami? Ko ɗum Alvin waɗi? Kanko natal hoore makko. Wo o nder ɗo. Alaa souci fus sina jombugol. A faami? Ɗan écoute-moi. Siko mboɗi mo mari. Siko rewɓe mo heɓude. Ko copine ɗo mari ka. Kaleli wallita. Alvin jombi? Alvin jombi? Ko Alvin ko tugula. Ala, ala connectade. Wayri connectagol. Ah, non, toi là, c'est pas bon. Ko Alvin ko tugula. Hay hande onon ɓerɗo fof mon ko gooto, ko yu e ya e yanare. Jiwo ko hiɗa tawno ko hiɗon ɗo. E tawna fii mo, ko ɗon naatto hoore mo nge jombugol. Ko ɗum Alvin jombani. Fii o no ngo jombani, mo anndini ni copine makko no hiɗi mo. I? Alvin ko vrai won tugulaajo. Billahi no. On fof de kon gooto. Ah, non, non, non. Non, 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 non. Min on fof kon gooto. Non, fof ko gooto. Non, c'est pas comme ça. Ah, si, écoute-moi, écoute-moi. Na, écoute-moi. Ko gon kam mi haalan ma. Na hande na kanko, janngo ko an. Joni ko a yellan non joni? Na yennugol ma. Min ni hande ko kanko ka. Est-ce que ko min, janngo ko an. Écoute-moi, est-ce que ko min ma no jombi? Anani? Keray na langa jombata. Ha? Keray na langa jombata. Mi sila jomba ne. Mi jomba mi yaani ɓe portoni. Mi waɗani. Ay, putain, mais Woodi ɗiɗi ɗo felane laaɗo, wonɓe tugulaaɓe. Jakka ni, Alvin na grand joma. Ko janngo janngo ba joni jomba. Non, non, mi. O, way nani ɗan. Kon kam mi ha. Jakka ni goɗɗo haalanta gonga ka. Hi, Alvin jombi, Alvin ko dugula. An ni, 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 mo ndaari, mo ndaari. Nder, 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 nder. Ton. Jomba, ko ba yaala mo. Ndaari wallahi, mara na jombi. A cousine ɗo futani kenan de. O ngeɗay tumbu koye seeɗa. Naati e jombugol. Ay, kan, ko mi wona rande ma. Hey, ardi, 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 ardi. Kono to, ta ko min koma. Kono nanga ɗo. Fi ala lan fokkiti golle. Ko mi wi onon ɓe worɓe, ngeɗay mbu koye seeɗa tun naaton e jombugol. Na wi jombi jango kan sakkitor. Allah, an explique kan ko mo, kan sina ko jombi ko mo dara ni ko mi kam mi jombay. Ko mi wula ɗo jomba taw leer, ala goɗɗum taw. Non, ko mi waɗi goy, billahi wallahi. Ma salu directement mi benti ma bento. Moɗa gaɓɓude maɗe ma ñiiƴe maɗe. Anan tan ɗo na siga ɗi alaji ɗo quoi. C'est bon. Mimi. Mimi. Oui. Hey. Lambo e hoore am, ne. Ça va, ben? Ça va. Ça va, ça va. Ay, kay na. Ay, si ko ito, be. Ay, ay, ay. Ay, Hannde de hayni ma himmi ɗo ni. Wallahi, je me sens à l'aise en fait. Je me sens heureux. Ɗum kadi waɗi. Surprise ni ko mi anndaa tun. Da waɗi acte markuɗo lan ka aduna am ɗo quoi, ka vie am ɗo, parce que je m'attendais pas. Ɗum min e faalama lan ma fingol, ko ɗum mi waɗi? Mi faalama haalande ɓe lan noddira, ɗum ɗoyti ɗo ɓe wettike trop. Mi yiɗi annde ko ɗum ɗo jowaade. Mi yiɗi annde ko ɗum ɓe wetti. Aɗa anndi kelan ɗo service, mbuy aɗa anndi kelan ɗo commerce. Aɗa anndi kelan ɗo fijjogo joki. Aɗa anndi kelan ɗo façon piiji ɗo fof wiyata mi fiyama. Fiyo no en naari koko la jeni, ɗon ko biraw mo ɗa waɗan. Fiyo no. Anndi bébé, siɗa faala jooɗagol ka dewgal ma, ko ya soodu piiji, yaha randa visite mawɗo belɗo. Hara gorko ma ɗon wonda. Ko ɗum sen haɓoyi, si mi noddiɓe ko min ɓe bambanta, wona ɗum waɗi si mi waɗani. Anndi ko mo conseil lan ɗum, ko bureau am pati ma ɓe yawiɗa ɓe. Kamɓe ko noon ɓe waɗirayno kamɓe e baaba. Non, franchement, goɗɗa ko ça m'a marqué trop. Hay, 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 ko ɗum ɗo haalna ɗum ɗo waɗama. Kay jemma souvent e ɗo tun waɗi. Mi fala ko malam dada, parce que mi ne to mo, ɓe mi annda. Mi wata gabbi, mi wata marandi no to, min tun goya. Ɗum kam haala ni. Bon, mais, ɗum ɗo ça m'a marqué trop. Anndi ɗum ko noon. Wallahi la weltanima. E kadi mi haalani tun goto. Mi wolike ma de, so mi wolaki debbo mi timitanga. Mi wolike ma ko mutta ko ma ha min ma, parce que andi anda ɗo piiji ɗi fof ko confiance. Min hannde mi waɗi kellan ko landalan ɗo fii, parce que e besoin e suudu ngol ko faala. Faami. Bilan, c'est vrai, mi nelde bilan. Kala ɓe landilan wonne ɓe, mais ko waɗɗa ɗo ko acteur mi manque ni quoi. Mi andi hannde si jetti jawdi, mi heɓi jawdi ɗo. Joni ma ya investissement a waway. A waway gérande kuɗi men ɗi. Ka. Donc andi ɓe ñiire ɗen ɗo haɓay. Donc kala ko mbaɗɗa mi yafala. Si bonni mo muñoɗa la. Ok? Sa bonnaɗo. Non, c'est parce que andata ko. A bonnaɗo. E jomminde mbaɗa bonɗe ɗo, kono bonnirtaɗo, hewta ɗum. Eyi, kala ko mi mari feere, ko mi waɗanta ko yumma, ko mi waɗanta yumma ma. Parce que hannde, iwata e woni huunde wootere. Biro ma ko biro am, an kadi c'est pareil. Kala ko mi mari feere, si mi yiima e ɗon, ko ɗum miɗo yiɗi conseil moƴƴo no. Miɗo yiɗi ya conseil, miɗo yiya wattani feere. Ko ɗum woni dewgal avant tout. Anndi ka dewgal wela e début o, mais feŋo nge ngannda. Donc, mais sen faamondiri ka début ɗo, e waaway kadi faamondirde. Ça c'est vrai, ça c'est vrai. Ɗum a ɗum waɗi si mi waɗanni ɗum ɗo, mais hara noon ko yaakilan de. Ƴetta ko yaa toon, so a yehi toon. Nde ɗo ko ñaama ɗen ɗum tamit, am souvent sa ape wonde mbiɗa. To plaît, chérie. C'est bon. Ani, e foti ke début an fe ngara an ko fii ñaama de ɗum. Non, la anndi ɓe ɗum ɗo woni. Awa jula caram wotama kadi. Ma mi aɗum ɗon. Pourtant ñaamete ne wela. Accu nugo ɓe ñaamete ɗo. Joni, joni. Accu nugo ñaamete. Anno hannde kala waɗe golle la welti. Parce que mi to wata ko ni de quoi. Billahi. Mi sembane goɗɗe ngawa hannde ka. Oui, c'est possible, hein. Joni fala ɓe ko tawa. Mi yimata accu haali ɗum an o yahi. Ɗum an o yahi. Tango, tango, mi aɗa yiɗi tan sappo. Aɗa yiɗi tan sappo. Ako mi yalta, mi yalta mi sembla. Faites ça, essayez de la coller. Ko mi sembo ma, après waɗa toilette. Ana waɗi toilette ma o? Déjà waɗi. Goɗa waɗen. Ya welama moƴƴa. Non, mi welaka moƴƴa, mi welaka. A wayi tugoje so e welama moƴƴa. Non, même pas. Non, c'est bon. Yami. Komi yekkuɗa. Ga fojo an, an ka fe fojo quoi. An ka fe fojo. Depuis a jamo fekk na fi anda mi jom. Ka. Wa wane ko parce que an. Écoute-moi. An écoute-moi. Non, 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 min, non. Peut-être ya ko tun sumondiri. Da andi ala ke waddani, mais si depuis haju la, si haju ko haju ma. Mais si haju ko haju ma. Mais c'est possible yaw haju am. So ma ma ko so ma ma. Haju am. Non, mo wami ko ako mi anda ma. Kono mi mo mi yonna. Parce que kala ko mi ma. O de a doit ka jombo mo de ko ka doit de gol état. Mi ani projet ji alan. I ta andi. Rêve ma fof ande sika liɓe leydi quoi. Ko sikki na ga ile ma jombo. Mana no min ma jombo. Détrompe-toi, fama e Jon aduna ko objectif. Ande la mi si anno mi jombano bayna kani wallahi. Si mi anduno fi mawɗo yokkilan mi tawi tañi mi jombuɗo foore mi jombi mi neeɓi a bayna kani. Mais dewgal, dewgal wonde jam. Ñande jombuɗo ande. Billahi ñande jombuɗo ande dewgal wonde no. Petit tipi mi jombi. Koko yadda wutti yadda ñande ñande waɗa petit. Wonda mbuɗi fija ɗi manno. Yo si mi liɓiɗo dépense nganni. Ala problème. Mi arti mi ñaama. Ñaama ha mi waalo. Binni mi ñande kadi andi ko 5000 la ñaamude. Mi ala problème o kadi. E kadi ɓengo am ɓayna fede ɓengo ano yiɗi. Mo yiɗani min ko dankila. Jam woni ɓengo am. Mi andi juɓɓe mi, mi waɗaki juɓɓe ngo ɓe fof maɓɓe. Ɗum tan na fanna ko ala on ko ɓengo am. Mi ari mi waɗaki debbo gol parce que ɓe nan tan. Kono le wa ɓengo ma. Minima hande. Jam woni ɓen fof ko anna ɗo. Fenani ma. Mais a rewɓe fof ko anna ɗo no wawno a ɓengo am. Haray debbo bonɗo ala. Wani ko fala salde wa si a fami ka. Ɓengo am. Mi ko ɓengo ɓayna fene. Ko ɗum woni programme am. Min sikki a convaincu lan ɗo. Bien sûr, ma min ɗo ko gonga ma, on dalde ɗo. Mais mi si mi jombi, mi ala ko walla dépense. Ani ko mi fala waɗo. Jombi. Dépense ko Allah joytiri ɗum. Min hari minuma, mi joɗo honno ɗum ko fet. Kono ɓe jombi ko wondiri min mum. Mais mi gari mi tawi. Ala ko mari barki ɗum dewgal. Ñande jombuɗa ko satta ma, ko satta ko satta ko dépense ma ɗum ɗo ko fenade non. Ayen, o yante sanzara ma fe wona piiji ma wona tranquille mawɗo. Wallahi, tutta ko dulami de bien. Wakkilo jomba peti, wakkilo jomba. Ah, non, kera jino ko sambre ko ɗum. Mi ɗo joni, ƴetti joni, parce que ɗi jombi, sungu yaaji, mo chambre e salon, ɗum no ɗon. Ko nen lala, jom yaw hen ka basa. Ma quoi. Parce que noddi ma ito décours ça, s'il te plaît. Même pas, noddan ɗum. Noddete jemma ƴettata, c'est pas bon. Min dana ha message. Ella. Min ngon jalousie aɓe. Ella, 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 toujours. Kalsina. No gonga ma ko jom ɓura kono moƴƴan ma. Ono yira. Non, c'est bien. Cristal goni. Ha? Ah, bien, no, attention. Oh, no, gani na. Ita gono. No, gonga ma ko fato ko ni. Message. Oh, mam tam jara fi no quoi. Ay, ɗon tissu ko ɗon laba gole jano. Ɗum ni ɗo ɓama timo hanki mi yalti mi yaano ko mariage hanki. Hande kadi arda ɗum ka an ɗo. An kadi sa endike kesum. Ko kala mo yaada ka juma e ka juma ko ɗum. An a changeta ko sikku ko ɗum foraaki ɓaawa maɗa. Parce que ɗa andi on no woni. Yokkay ɗum ɗo noon kadi. O way ruytu seeɗa. O way seeɗa. Hande a wattino e sanke ha min numa carte d'identité kadi. Gasi selan selde lan e makkol to. Kadi ko mi faala. La nderdede gokko e ma. Kadi. Wallahi. Awa jonnal ɗo kadi siko gowtum mbay. Ɗi jonte ɗon ɗiɗoy. Ɗumetima ɗum. Awa ella ɗo. Andi conci jani. Ɗum ɓuri en nangude ne. Wallahi. Wallahi aɗa ɗa foti ha ɗum. Ɗum woni ɗum ɗo c'est vrai. Merci. Hande kadi na welti. Billahi. Hande kadi miɗo welti. Kon waɗi. Andi an si mi suivi conseil ji ma ɗi, mi minsata. Billahi wallahi. Ok, kon waɗi kadi. An sa hokkore dewgal gore joomo. Mina gore jam hande miɗo faala ɗum. Hande ko mi faala dewgal kon, mi wata haalande. No Jallo waɗuno, longue vie. Alhamdulillah, jam. Wallahi. To wonno non fi dewgal ngal ko yewtuno ɗon. Min yewtuno kono andi famille ji ne. Tawi famille makko on fayda. Ɗum na pour. Dewgal ngal hari ɗum anno. Sina ɗon kam min hakkunde yanda meɗen yiɗindirno moƴƴa non. Allah addu ko wondi na fayda. Hara ñande asike o mari wo. Wallahi. Gorko an on ɓurtina weltanagol moƴƴa nani. Kori jam ko ɗum waɗɗa kadi. Ko mi naɓan o ɗo no ɗala mi naɓi piiji ɗin ka biro ay. Andi mi haalanano mo. Mi faami. Andi min ma mi torike mo ɗo piiji. Min ma yaha surprise ka. Voilà. Mi soodi mi naɓi ɗum ɗo. Biro en noddi mo ɗo welti duyi. O jiɗi tawanude ko no min duwaade. Oy. Hari o anndaali. Après o wari ɗo inni o ɓeyti confiance o hakkunde amen. Wo ko hooli lan kon hannde. O innata biro makko de, wo kono hay debbo gooto hoolaaki ɗum ka hoore leydi. Hakkunde nde amen. Mi haala no. Mbiɗa anndi gore jam kon ɗum. Hoore ma waɗanɗa ɗum ɗo. Mi haala no kon ko waɗɗa ɗon. Ina kamɓe waɗanɗa, ko hoore ma waɗanɗa. So ɓe anndi piiji kon tan a waɗay sikka ko on tigi waɗanɗa. Hara na on tigi waɗanɗa. Ko hoore ma haray waɗanɗa. Mais a anndata fewndo on saa'i ɗon ngoy. Ko si feƴƴi, par après ko ɗon anndoyta, hii, ko hoore ma waɗanɗa. Jooni ndaaru hannde, hannde. An e makko ɗo so hunkotiri ɗo ni, jooni on haɓima goɗɗum. Anndi taw enen mawɓe men ɓen ino yiɗi goɗɗum haa feƴƴi. Kamɓe waɗanɓe tun, okkorɓe tun. Hara a ƴetti. Hara a ƴetti ɓe, ma si ɓe mbaɗi mbuuɗi, okkorɓe tun, hara a ƴetti ɓe. Sa sikka so hunkotiri ɗo jooni, na ɓe daranto. Ko min ɓe daranto. Ko an ɓe daranto, hay si ɗe woni ko an bonni. Anndi, parce que ɓe anndi sa yehi ɗo jooni ma on tan non taw ɗo haray naɓoowo alaa. Alaa. Si ɓe noddi jooni on ɗon ɓenni yo addu. Hi? O jaɓaali, ko an puusata mo fii yo naɓu. Hi? Ma min tigi mi suuɗa mi naɓa. Ma an tigi suuɗa naɓa. Kon ɗum ɓuri ɗum ɗon. Wallahi. Ayi, min ko ɗon mari ko mi haalanta ma. Tant que ɗa waawi waɗde ko moƴƴi kon fii famille makko, waɗu. Hay sa maaɓa. Tant que ɗa waawi waɗde, tant que ɗa mari feere waɗugol, waɗan ɓe. Respecta ɓe fof maɓɓe, kala mo yi'uɗa jooɗa, hay si ko boobo pen, hay si ko bare kun yi'uɗa. Si ko bare kun. Tan kittana ɗo goy, ah. Ɗum waɗi. Hiɗa moni. Anndi. Wo fijindaaru, fijindaaru na ko luttata quoi. Faami ka. Kadi sina no dilan tan wonde ɓeyngu makko quoi. Façon no ɓeyngu makko waajoriɗan no fii affaire dewgal. C'était frappé la worne vrai vrai, bisla wallahi. E sa faami. Mi tigi on. Pinare mi tigi. Mi yiide baabe ngal. Lar si mi walla ɓe ko junto sukuni mi jomba. Ɓe ɓa honɗum? Jomba. Sende hoore ma no jooɗi. Mi wi e ɗum alaa e ma. Ɗum ka woni e ma. Ɗum alaa e ma. Ko hannde wata lan feccanaade naade aɗa yiɗi baabe ma jomba. Est-ce que a miijitike? Na yeggu tun. Est-ce que a miijitike? Hi? Ɓe wonnooɓe arde fiyan fof jombugol ko ɗum laalañinude. Na accan kadi o. Ami haalna ma ɗo mara fota mantoɗa. Tanke mi jombaaka. A jombata. Ɗum woni ko annduɗaa. Iyo, ɓe kaalisi waɗi ni e ni, pititi, patata. Jakka ni. Iyo, jombi. Haa mi nanta ɗum ka nder hunduko ma. Falan bere. Tun. Na falan bere naadu. Hara hannde sa fijiri lan noon fii ɗum ɗo. Hara fijiran fii ɗum ɗo. Billahi walla e ƴawa ka kammu cikkoɗen. Iyo, na ɗumi de baabe ngam mi jomba. Si ɗon faala ko boobo heɓaaɗo hannde nata jomba. Na écoute-moi o. Abo tumi Allah ma, fiya men dal. E yawta famudirengo e fii ɗum ɗo. Andi tu kaalisi na c'est mon grand. A faami ka. Allah. Piiji ɗi jomba, jemma ci, ɗuma, jemma ñalorma. A faami? Ko menen hayɗo data, wadda piiji ɗin fop. A faami? Ya men jooɗo e boîte ɗi, haa weeta men ƴetta rewɓe men naɓura. Allah ko mi waɗa alkalili waɗɗo. Jooni non o yilti, yiltike o jombi. A faami? Ƴetta ka téléphone mi nodda mo. Kanko kan noddiɗa. O noddana téléphone. Ha? O conseil la petit sans comme ça. Ɓe ngwanɗo petit piiji ɗi comme ça là. Ɓe lije ka petit nafa dewgal ngal ko dewgal ngal quoi. Kono yalla piiji ɗi fof ça va. Non, toi là. Donc kanko wonɗa ɗo piiji ma ɗi fof ça ne va pas. Ça va de. Oh, ouais, ça ne va pas de. Oh, ça ne va pas. Ça ne va pas de ko wonɗa ɗo. Ka. Kono an tiiɗan ndi a faami. Wona tuma ko mi reddino ma. Ani ko Ani ko sabu ndu reedu. Ani ko sabu ndu reedu. Ani mi jaɓoya jonde jombammi. Miɗa anndi ka accu fii Allah e Nelaaɗo. Ani ko goɗɗo haalanta mi arna an. Kono ma alano ma waɗo an tuma na jaɓaade. Na jama kon fii bari. Ay ko ɗum faala nande. Déjà, ani ko mi faala fii Allah e wi yeeso, fii Allah e Nelaaɗo. Ko fotten ɗo hakkil. Ɓe goɗe ɓuro ɗo gomɗa. Fii Allah, iwu yeeso, fii Allah e Nelaaɗo. Iwu yeeso am. E yo jombi. A miijitaaki. Mi a miijitaaki. Mi wi'i a fulkanno. Ko ɗum mi wi'i. Awa bientôt. Mi wi'i a fulkanno. Yee. Sina hara. Sina hara. Ɓe suddi lan kadi si joppa. Mi yedda ɗum ɗo. Illa ko wona ɗum. Abbo. Illa ko wona ɗum. Abbo. En ndaaray. Abbo taw mi amala ma. Wi'uma. Abbo taw mi amala ko. Ko to ma goɗɗum. Faala. Billahi seeɗa, woni Allah. Hakkunde Allah e seeɗa. Billahi seeɗa. Wallahi e seeɗa. Seeɗa ñande mi jomba. E seeɗa ñande mi jomba. Ka feere fi Allah e Nelaaɗo. Haɗa lan jombe ɗin nanga jombe. A tirini. Ahi. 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 De kono langu. Awa jippore lega do, ba lega. Kandi. Jippore lega tun jo, larma lega. Yo mi jomba. Sa nokkondira jom ka ɓaawo kora men na ko sikkuɗa kon. Yidda kele. Awa, awa suka ko fotte nan, wala nana no ko fof mi tay, gotum gotum. Ay ko koto ma gonto lorɗa, ila wa soppu kono. Voilà, ta yalla. Seri nam fala ma haalande goɗɗum ɓe. Mi anndaa wonde mi haalden tan. Sottal lan parce que si wonma nayi nayi, ko jamfa. Min na jamfa. Anndi piiji ɗe fof ɓe nayi. Sidi lan ɗo voyage. Min ga si talan haalande. A fijewni ka? Wallahi lan ɗo voyage. So ɓe a fijewni. Si o soni. Anda wawi wadde démarche yaade fof. Hiɗen ka suudu ɗo. Wo hiɗa hiɗina suuɗalan ɗum fof. Si haalnala hande haalana ɗum a voyage de. On s'est remarqué min fayda, ça fait 3 jours. Kono mais je me sens pas à l'aise parce que min ta kono mi Ɗum ɗon ça veut rien dire. Mais je suis obligé ta mami. Ça veut rien dire. No wawɗa noon 3 jours, mi annda ko ɗum waɗirma noon. Normalement, en tant que ta femme, ɗum avertisude. En tant que ta femme, suuɗala. Kala ko jokkuɗa no duwalan haalande, parce que min hay si mi yahi holko, min ko bébé na yaare ko holko. Si mi haalima ko ɗum wawto. Voyage am, c'est prévu. Je m'attendais pas parce que min mi habbanno ko voyage.